Banndam, sinndo hanki aranno gila hannde, sinndo hannde ruttotono haa wona hanki, sinndo tawino ko woli wonno, sinndo tawino, sinndo tawino. Banndam, hetto nde haalande, mboɗo ñaagono ma Allah, mi ñaagono hooram Allah, yo Allah danndu en e giɗo gaño. Sabu giɗo gaño abada faamataako. Te banndam, duwo wota Allah hollondir giɗo ma e gaño ma. Billahi banndam, ñande gaño ma fewniti e giɗo ma, ñande heen ngannda, ñande heen paama, ñande heen aduna faaɗir ma. Ñande heen ɓernde ma nde udda, hakkille ma o wuma, ɓanndu ma ndu maaya. Ñande heen banndam, ngonta gurɗo baasaaɗo. Sabu ñande heen woni a waasi hoore ma. Sabu woni waasde hoore mum ko waasde giɗo mum, sabu giɗo ma ko feccere e ma. Ko ɓuri fof hulɓinaade e nder ngal ɗo baasal, ko ɓuri fof haamnaade e nder ngal ɗo baasal, ko ɓuri fof mettude e ngal ɗo baasal, ko waasde mo yiɗondirno. A waasi e mo njiɗondirnoɗa, on ñalawma ko miijooji musɗi koɗoto ma. On saanga firtaare peeje ɗe pewjennoɗon. Ɗe peeje fof caaktoto e oɗon dumunna caaktuno wonde añɓe ma walla gaño ma. Ɗen peeje ɗe ndumbunoɗon e ɓerɗe mon duuɓi e kitaale, hannde fof mbañjima e yeeso gaño ma. Fijirde natti, jaleeɗe natti, sa noddi nanata, so nani nootataako, so haalama hawrittaako. Wirtaare mawnde e yeeso gaño ma, te alaa fof no kaaldata haa giɗo ma o, hannde o faaman ma. Yaafo gaynata hannde, njeenaare artirta hannde giɗo ma. Hannde a waawa fof haalde, ciftina giɗo ma haa o siftora, haa o ɓeydo faamde wonde aadi ndi mbaddunoɗon. Hannde laaɓima tigi tigi cer, a waasi ka wonta dañcu. Ko ɗum waɗi banndam mi wima ceernoowo alaa njurum. Ceernoowo alaa njurum, ceernoowo tiggaaki mayde ina ara. Ko ɗum waɗi mi rutto mi wiya, yo Allah huɗ kala ceernoowo, teeŋti noon e ɓeen ɓe ngannduɗaa, teeŋti e on ceernoowo hakkunde ɓeen yiɗondirɓe. On taƴoowo gilli hakkunde ɓeen ɓe ngannduɗaa yiɗondirɓe. Jaadigal e kaaldigal fof, goram natta haa laaɓa haa weecer. Mo cikkunoɗaa wonde ko tawde woni gurdiiɗo ma won maaydiiɗo, mo kalfinoɗaa sirru ɓernde ma, mo ndokkunoɗaa hoore ma. Hannde gasi haa laaɓi haa wiicere. Mbele cikkuɗaa hannde pewjidal ma won hakkunde mon? Alaa. Waawata fonde. Ɗum noon, mbeɗa wiima tan wonde ya reeno. Nde wonno giɗo mo ɓeydaani yiɓɓe ene wonta gaño, gaño mo ɓeydaani añɓe ene wonta giɗo. Mbele cikkuɗaa wona giɗo mo ɓeydaano yiɓɓe wonti gaño hannde? Mbele cikkuɗaa wona gaño cattuɗo ngañgu, mbele wona on heɓi giɗo mo cikkunoɗaa ko ñallam ɓiriijo, ceeknoɗo nguru ɓurnongu faatde walla ɓurnongu lefde e nder ɓernde ma? Ko ɗum waɗi aduna faamataako. Mo yiɗi yo ardin hakkille, yaara jam jam banndam. Boomiiɗo e aduna kala e nder oɗo yonta walla e nder oɗo jamaanu, so debbo so gorko, boomi mo ko giɗo makko. Sabu yiɗde nawatuma ɗa meeɗa yaade walla ɗa suusa, walla ko yiɗde haalnatuma wonde ka waawa. Ko yiɗde ni wannatuma wonde ka waawa. Kono mo yiɗi ar yo ardin hakkille, sabu mo ardinaani hakkille ene waawi boomaade e girgol mum, haa wonde aduna o kala faaɗira ɗum, haa suɓo maayde ngam wonde eggude e oɗo aduna, sikka kadi ma yenaande yoɓ diminna, walla ma yenaande ittan ɗum mette. Ko ɗum waɗi noon banndam, e kala ɗo mbaawɗaa wonde, mboɗo wasiyo ma nde njanngata gannde mbaawa wuurdeede, ñemmba fimɓe caloɗaa fuñteede. Wota ɗamino e hay gooto so wonaa Joomiraaɗo tottoowo mo nganndanɗaa hoore maaɗa wonde mo soklaani heen ko wiyetee ko wonde njeenaari. Ko ɗum waɗi noon banndam, mbeɗa rentinma e kala sa'a, tinno ardin hakkille e kala sa'a, e kala kaɗa wiya, e kala kaɗa waɗa. Nde wonno ko gite njiira, ko koyɗe njaara, ko juuɗe tigi nanngira, ko hakkille waɗde gollirte. So hakkille ma ɓoccitimaama, yaafaama, ɓoccitiraama huunde kala. Kono baasal kaaɗtudi, kaaɗtudi baasal, en mbii ko maayde, kono kaaɗtudi baasal bonannde kay ko waasde wonde neɗɗo mo ngannduɗaa wonde mo njiɗnoɗaa walla huunde nde njiɗnoɗaa. Taw kadi alaa fof ko woni sabaabu mum so wonaa gaño bonɗo bonnoowo mo ngannduɗaa mo yiɗaa yiide moƴƴere nde wonnoo woni yimɓe, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe moƴƴaani, te ɓe njiɗaa yiide ko moƴƴi, ɓe njooɗaani, ɓe njiɗaa yiide ko yooɗi. Ɓe nganndaa gilli, ɓe nganndi tan ko hewelaagal. Ko ɗum waɗi so ɓe njii yiɗondirɓe, alaa sago wonde ɓe mbaɗa peeje fof, ɓe cakka ɗum, jarana ɓe huunde kala. Mbele wonde taaynude ɗiin gilli, walla taƴde ɗiin gilli, walla seerndude ɓeen yiɗondirɓe. Ɗum noon, yo Allah dannda mo danndu ma, o danne ene kala e ceernoowo. Ɗum noon, alaa to cakkitorɗen so wonaa wiyde, yo Allah huɗ ceernoowo, sabu ceernoowo yurmotaako, ceernoowo miijaaki maayde ene waɗa. Allah yettaama, on njaaraama. Yo ɗum wonan men yeewtere aduna, mbele wonde nguurdameeje men ndeentoɗen, sabu hay gooto anndaa ko oɗo jamma jogoyi weetoyi. Waɗi haala ɗum nafata e Pulaar mbi, suwaa ɗum wota jal jooliiɗo, kono yo tinno yo reeno ndiyam ndunngu, nde wonnoo yo miijo ceeɗu koko aroyte. A jaaraama joom haqqille.